une semaine de goron garan sur le réseau sabu imamen sengo labeto haray wodi kambe kadi be yetti parole on tigi tigi on kambe sukabe labe haray wawen jentagol be do. Assalamu alaikum. Ok, nitori ke ofi Allah e dula ofi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wa barki e fi ho mengo nitori ke on wato memmi propre fi Allah e dula min do kala yibi do lango dum mi toro to fi Allah wato memmi propre si waɗu to hewti min mi hay minata fala do ya jula kono wata goɗɗo memmin problème wiyande juulirde sokkete ma ɗum ɗo juude take fi Allah min ɗo haray on tigi yi ala par ce que on ande en andi no yiɗindiri yandi fi Allah e nula ya Allah soddiro en ni en fofta aljanna Allah faw en jang en fowmen bani adama be no mari qualité no mari défaut bi o polémique fuɗɗi bote plus inali imamen no mari gonga inali population no mari gonga ko fiyon nu wadi hadi mi wowla c'est parce que mi do andi takko ko pellet kala nyamo lan dam faljay kono ko ani ni mi kon fo ko fi menen be sukabe fayda meden souteni be menen be sukabe moƴƴa men dari men dankaranni men inni ko ma imamon julna men inni ko ma imamon haysi hebata si julnata nden julirde don ko ma imamon dabbane julirde ma be darnane julirde sengo labe fi ko jama on yahanoto jula e ay problème on konto woni est ce que be mogondirbe do fop si imamo wowli waji ke be hutore est ce que si imamon inni wata bere yare ene be hutoray dum be wonbe do menen be sukabe si be nita memu debbo janan wata foppo ko ajeya wata foppo be ngu goddo ma modi goddo est-ce que men waji tore ko problème onno na ngardo wade magarawil goro garano de wullen ka réseaux sociaux inne yo imamon dabbane mosquée ko be waajo parce que ko be waajo to kon no wondi haqiqa dawata ko be arbe kutuba vendredi samedi en jetten henke parce que mi do andi takko ko pellet aya do juma e vendredi yaha samedi fotta be ya be yino aka juma ben fo fotta e mabbe sina wondudo e debbo aray ko jogi do tambana ya awa jama se réclami do ha imamen arti sengo labe be dabbanama jamiu madum be darnanama jamiu e yehi ton Allah ko wona wowlede ton kon hutore siden jokki be ngu goddo accite siko yaray be bere accite siko yahay be gamon accite kala ko Allah lando woni hida no harmini ko en accite ay yawdo hebbinen julirde ne réclamen imamu he fewni buy he imamu no ay wajade ko welata lam ko be wajoto ko welata en kon woni problème est ce que den sanzude parce que ko be woni darade o be wajo be tappa ko e men den be nata be force farsanno bay don andi be keldi e dunno be accanta goto kambe be waday ha yona ket si be fuddike mo wajade asikay ko ambe suti awasi imamen dabbanama do jami e moɓodiri e yeyi ka maɓɓe ton en inni e réclamiɓe ɓe wiite waɗu gere haray tigi tigi yo en trouve solution si imamen heɓi ɗo jamiu si ɓe wajike en sansali wallahi billahi haray en jonnali imamon valeur haray nafala ko imamon fuɗɗitani golle mum ɗe en tout cas menen men wolali ko ɗo haala ɗuɗuka par ce que hande ko vendredi jango ko samedi Allah akbar ko sukaɓe to woni réclame de imam ɗum non sukaɓe ɓe réclame ɓe imam ɓe men fotta e ka liyeru to